gueeji ɗi joni joni o woni Mamma Samba Kande ɓe jogi kaɗoni ko Dakar on wiyete Fatou sa jalama mbiya Fatou Bodian nde o haali konngol fulɓe ɓe neɗɗo fof yettiti goɗɗo ɓe mbiyata kañum lamɗoto ko weeɓi goto inni yermama mbeɗa yiiɗi jaabani o ko lamɗiɗa koye bisimilla ma arɗo hakkude en oy ko ɓuuri yurminade mbiɗa ko ɗum lamɗiɗa oy ko ɗum lamɗiɗa mo wi ko heege waɗa he galle mo ganduɗa neɗɗo ko yimɓe capanɗe nayi ñamminta ƴettude noon miide soodo e nguureji ko heɓɓirten nguureji ko majja gatta gana hono lamdorta hono jantorɗa ɓe gaccunaɓe ɗo ɗe yurmini yermama wimo ɗum yurminake ɗum wiyete anere ɗum ɗi anni noon wiyete goɗɗo inni wi yermama o kan yiyani ko lamdiɗa ko o haali ko wela ko inne jaaboma ko ɓuuri yawde hen ɗo e bisimilla maɗa oy ko ɓuuri yurminade ko debbo worɓe sappo ɗaɓɓa ɗum jennoɓe fof perɗa tinnimɓe sappo o heɓa mo fodda e debbo o yontere walla balɗe tati ɗaɓɓa ɗo o maaya walla ɗaɓɓuɗo o maaya o ɗo yurmine yermama wima ɗum wiyete ɗen jehen ɗum yurminaki goɗɗo inni wi yermama a ɓooyan lamɗade fulɓe ɓe kono haalandema ko woni ha heddi min mi haalanama joni ɓe mbi ɓattoɗo lorine yimɓe ɗo mbowi ko ɓuuri yurminade ko keɓa koɗo aɗa andi koɗo to imbitoɗi woɗɗi waɗi ñalngal waɗi hen ñalngu kurɗo koɗo o ñamani heɓani ñaamu defanɗa ko ɗo ñaamu ñamdu ndu wari ha ɓaɗi koɗo o cukalel pamaren hakkillari o huppi ñammindi e leydi waɗi yurmini yermama yermama yimɓe ɗum ko gacce wiyete ɗum angal wiyete sukaɓe yurminaki oy humma goɗɗo haalta ɓe mbiya la sariya ɗum moƴƴi ko sariya haali ko konguɗi tati to jalti heɓaka ko ɗaɓɓeteno ko joni min kebbima e juuɗe Allah e juuɗe ma haalan min hoko ɓuuri yurminade yermama wiɓe ko ɓuuri yurminade ko mbuura e nder galle ma e nder kundu mon e leydi mum cukalel jibine e sakko ma ɓe gara ɓe tindinama kaari jibinama kaaɗi jibinanama jaaha denna bo ngel cukalel goroje secce mbaɗɗum duwaw gimmata toon garta ngel cukalel Allah rokka ɗum maggama heɓa inde hono inde ma nde nandindi noon inde hasidagal heɓama ma bana cukalel ngel wiya so Allah jaaɓi mi tawa rewdude e kaari rewdi mi taƴa balɗe jomum idini tan o cukalel ngel kadi nanta haala ma ka kañumne ma ba ɓuuri ko maɗa ha ñalngu taƴi e hattudeji mum on nan mbaɗon haare cukalel ngel aɗo balɗe ma o ƴetta fof o nafta ɗum galle bam makko walla cukalel ngel wawama jana e leydi joguira koyɗe o ƴetta pucci ma mo nafta galle bam makko o yi kala ko taga ɗo ɓuuri yurminade o jaɓɓe dondimo ha ɓuuri kilométre eɓe tawi yermama ɓen kaala eɓe gartinamo kono wallaɓe gartini kan yermama rewde e ɗum ɗo masina ko ɓe maɗi oɗo tarika haaji woni e konngol Yaya Kande o wi o rokkani ɗo Alassane Kande e Saydou Kande e Mamma Kande Mamma ɗe on nani konngol Madi Diallo way mo rokkani ɗo leliɗo
on woni Saliou Kane gorko makko Adama koni wayde suusi jontaɗo joni ari dow maɗo Aliou Samba Ali Olel Bakar Naji Bakar Naji oyi ɗum ɗo kanko salatma Aliou Samba Ali Olel Aliou Samba Ali Olel wi salmini en Pullo Bakar Naji o ko Pullo Bakar Najo o yaltini compleji kesi o fawi hen biyeji o wi bisimilla men anjal makan Saliou Kande Kande jom galleji maayi jom en ɗam maayi kono ko ngarɓe tuuti mi ɓooyi yelade miɗo ñaago Allah ha miɗo wawno wadde hirdeji e nder galle makko tama ono wuuri kono Allah hoɗirani ko fullo moɗo maayi jarga buka dano gojo yiɗo dañi bamde yiɗo lewru mum almana kay ujunaji ɗiɗi jummo ko gano jarga wi salminima jengi o yimbo salmina Adama Kande mbo salmini Tuma Balde Tunkaru Balde o yo weltima feewi nateɗa o yimbo tumino yaafuye seeɗa oy so wonano yehino nin tanno ɗum oyi an jengi ganda tan o waylota ko aduna si Allah jaɓi wallahi ɗiɗi noon oyi gueɗe ɗiɗi noon ko keyɗin tinɗe oyi ko keyɗin tinteɗe diina oyi diine keyɗin tinde ɗum addi salli ɗum addi sallige pulago heyɗum oyi pulago ne heyɗin tinde jano bojo oyi o salminima feewona seeɗa wallahi o andi tan mi waylota oyi ganda tan no waylotako ko bagge oyi pulago makko salmini amin o ari salmini o salmini miñam maɓɓe kayen mbo ari salminde o ɗum waɗi Alassane Kane Alhassana weltiman oyi o weltima feewona seeɗa salmini aya o salmini Yaya Kandé o yalan jendi haala oyi o ɓooyi haalande an jendi haala so neɗɗo yiɗi anci so neɗɗo yiɗi tan anci o yiɗano wallahi o yiɗano mi salmini gano oyi o gandiri tigui o andi tan oyi ganda kono goto e maɓɓe oyi ko goto e maɗa Allah ko goto o yi Allah ko goto kadi kono mi goto jengi o yi kanko o goto o yi inchallahu wallahi ɗumno gano waɗe buka gana nayi gojo o nani konngol jarga buka Fatumata naari e maɗa Fatumata Kane o wiyete Fatimata Kande gonga mawɗum sogol Demba Diadiani miɗo fiɓodiri e makko tubal o wi e nder weli ngara e nder Sénégal e nder Gambie ɗo joguimi hoddu fof ami wimo waɗa de o yi mbaɗa document jegui seeɗa so haali fi kaw Demba oyi so haali fi Demba dimi o
yi ba ma wani mu wani na ko wadi pingu seeda on kawri ko ma jalmu kala celmin do fulal o yidi do o inde kaw de mamma ko woni demma tibil jarga gama enen makko be e demma jaw won fer lay gane bojo on nami kongol jarga bukka ndattu gara nyana min basa dum do do weli ngara aliou nyana demba jaaja inni to Dakar mo noddi mi téléphone iner Kolda koli Kumba kilo e ni ba téléphone nammo to Kolda ko jeenayi laabi ɗiɗi jeegom goto mbaɗa sappo e ɗiɗi ɗum woni gotel ɗiɗi ngara e jeetati sakkito sero woni 996 12 80 tubakore mo noddumi téléphone no wi kam janggi bambaɗo ɗe heddi wurdana mbimo ko min kaldata ɗo o yi huɓɓu auto ma o miɗo yiiɗi tawa kam weli gara mi fokkiti Dakar de Dakar noddumami kono ko weli gara jimmi tawa kam siko mi yiɗima yettade miɗo faɗima galle am soko an idimi yettade mi tawama galle am mbo idimi yettade mi ari to matte to mbo wi jomaɗo wotiraji ɗe so jii oto janggi bambaɗe o on kettina no wotiraji ɗe fof miɗen gandi oto o yi ni melanimo mbo arani e nder weli gara mo yaha galle am kala jiɗiɗo mo yiide ha holloyimo galle ɗe mi rokkat ɗum guluji ɗiɗi o ñamɗo wotiraji ɗe fof ñalli koto heede damal gendarmerie to min gimmi Kolda wutte jam en ƴogi hen min gari ha min tewi demal gendarmerie min tawi wotiraji dari lamɗini sukaɓe ɗe mbafiɗo joni cappini garage wotiraji o ɓe mbiyalade idiɗo minen falade o wi kam fan waɗi janggi ɗum wallahi o wi Demba wi o mi yaata e wotiram o jokka kam mi hollama galle makko min jokkimo ha min jotti toon o laari wonmin tan guluji nayyi o totti jom woti o ɓeeɗi hammani neɗɗo ñallal ngal ta ko temedde joyi yetta o ñam guluji nayyi mo heɓi mo hooti galle makko mo soodi kiloji tegon ɓoli o ñam fof mo liggaki Demba Jaaja wi mino yiɗi mbaɗana kam ɓoggol ta ko min joyi ɗum janggi bambaɗo hay min kolaki mo taw omo acci hoore nde o fintaki nde fof ene ñaaɗi o rutiri suudu makko o ñaysi fa ɗum waɗi morgal o yaltini ujunnaji sappo mbo liɓi e juuɗam o wi bisimilla moɗon o min dar to mbiɗi min gandi kolli mbaɗat hande o wi ko tangi o mbaɗani ɓoggol ngol ko o wallini guluje sappo kadi min tammi ko liɗɗi onne min jaltini kanko hoɗana ɗo sappo kadi o wi bisimilla moɗon o so raɓɓiɗi e heela guluje capanɗe jeetati o ñambo rokki minen ɗo mbo tel si sehla e makko ɓe Dakar gandu janggi bambaɗo waɗi kam ñalla mbo ali kam ñagade bambaɗo ustudaɗe kolli ɗe seeɗa yawari laaɓi Adama Kande wi salmini en bisimilla bisimilla ha Allahu akbar ganda ko kay woni Mamadou Sadio laaɓi kon Sadio e Mbaye Sadio neera Kande wallahi bisimilla ko wawa woni toon maɓɓe o nami bambaɗo Issa bambaɗo Kande bari jalima kay yaltindaɗe guitare a nani konngol Adama ɗum waɗanno nooru bambaɗo noon
jiltoɗo ɗo ko fof miɗen mbaɗi ɗo ƴettuɗa suukara danejo e kosam e lacciri yorndi so jiiɗa neɗɗo ɗi dimba e ñergal ko wulani ko ha wela ñaaɓe tan min jiltoɗo ɗo fof noppi amen ɗe ɗi jiri nande mi okkima ngaaɗi walla ñale te mi waynimi fula ɗum o banda cakkitoɗo ɗo wadde e nder Casamance miɗo yiiɗi yaade Barcelone altinen ngara o ɗum ko balɗe jeenayyi août sawri hitande guluji ɗiɗi o bisimilla ma Issa Bambaɗo ɗum Demba Diadia yaltin dalɗe fof Issa aɗa foti yaltade hande so neɗɗo ɗo yimana esiraɓe mum mo rokkama hande Jambadio o wiyete ko Faati Goƴa hande kadi esiraɓe am min Demba Bambaɗo yoɓe min bonimani ha ɓe ganda aɗa welti tawa rokkaka debbo nayejo hikka noon ma mbaɗanen hande ɓe ɗoggol mumen sa wona ɗoggol kembu kanɗingol mbaɗɗengol e aduna konko jarani wonno meɗi wiide kam Bambaɗo mbibinamo yontere min natte tundu mabɓe he oɗo yiiɗi hoɗoyade foof way somi yahiɗo tan janggi ara wiye kembu kanɗe dogui e nder jaranma mayde ɓuura min yiɗi ha yimɓeɓe mbatta minen sownade somin gonto onon noon miɗen jogui pulla gilamo nani wondema o natte tunde e mo roɓɓiti hoɗoyade min foti yaade ñaago ɗum ɗo ñande min kokkitanimo nde omo yahata wuuro makko nayyi ɓeeɗo birmi min jii pullo o tan min gandi min jii tedduɗo aɗa anda yiidere ñamata kono so yi ñamre weldi law hettinda min darni oto o min pulla jawali oye jam tan mbimo ko ɗo woni jatan min oyi ko ɗo woni jatan min mbi miɗen ñaagoyo kembu kande ɗo mo woni oyi komin wiyete kembu kande mbimi nattuɗo he oto e jeyno wi ala so mbaɗi kam e oto kodde naato galle am hiɓɓe jiiya wiye komi doganno mum nde kewti ɗon kam miɗo doga mbattuɗon kam e oto gadduɗo jehen mi tawa min pokkete o ewri minen caggal ha min jetti galle mo tawi minen jooɗi no wi janggi Bambaɗo mbiminano ombo haɓɓi gayi ɗiɗi nayyi ko nder galle mum to o wi hokko jiitani junngo ma ñaamo mbimbo mi yii gayi ɗiɗi nayyi o wiyatami duuɓi gayi mbimin andi o wi ko ngeluuji mbimi duuɓi nayyiri e duuɓi tatiri o wi nano noon mbimi ɗum tappaɗi huño o wi nayyi ɗi ko dokkal ma tappaɗi huñoji ndi woni maafe ma o ñamin jaltin ɓoggol kembu kande kaare Mamadou Sadio hikama min penggana on ɓoggol min gawli ɗum sabu kala momin mbiɗo rokki min Alassane Kande ñamden tan ujunnaje nogas e joyi CFA mbaɗo koɗumi aɗa andi janggi Bambaɗo halta ko waɗanaka de ganduɗa kalmi fof waɗi mi ɓeydata mi usata min kettima guitare ma ɓolo ɓolo o bisimilla ma baba bisimilla Derga Bukka Gano min mbaɗanimo ɓoggol makko on ñalma rokki minen pucci jarli min jetti tan o wi kam miɗo jogui anniye ko tawruɗami mi falla fuɗɗade okkirɗe pucci mi lawra so pullo gorko okki wammaɓe pucci an homo ngal dokkal ɓuuri welde oñi min jaltiɗum e tuggere dana gila hanki ko waddi addata ɓurdi kesi jaltine fulɓe eɗen kewi kono en jittani moƴƴo kala mo keɓɓi liɓete ɗum ko ñoore
ɓe mbaɗani kam ko mawni ɓe dotti kam million ji ɓe dotti kam nayyi ɓe dotti kam neɗɗo non mi yaltinanama ɗo guuɗe kese compléji ɗi ganduɗa wona yimɓe to lal ɗuyi boraji on wiyete Aliou Samba Ali Olen on ko Bakar naɓe Seydina Aliou min beltima ɓe joto mbima ko hikka ɓuuri jawdi janggi bambaɗo yeddi so helagal wasugo ɗiɗo battane ala ko balɗe ɗiɗi tan ñande tati wiyetaɓe fetti jogui masibo goto mo gandumi hen so ɓilima hakkudeji mabɓe sina goɗɗo dari hakkude mum lakara heeɓa koɗa ɗum woni ñamade wonni yakota ko mami yooɓe anna ala ko yoɓire ɗo ni fiɗi de hikka min mbaɗat ɓoggol hande de ɗawɓe sare kamɓe moƴƴuɓe Mamadou Sadio bambaɗe mi waynaki taw battimi wonde bergari gesa mudu wona baba goto makko baba bajara gesa o ko taniraɗo danejo jibol moƴƴo fukka mawɗo en gartiɗo dinaɗo debbo to on woni sunkar mawɗo
wonde sago Allah sago mon he bappo jonni nde he barke jonni nde he teddugal jonni nde koto min jooɗi he jonde koɗo wiyete weli gara min jooɗi e nder Casamance woni weli gara Aliou Niane kanko soodi weli gara ko wonda min jangi bambaɗo miɗo jogii e hoddu Afrique kayru mbiyami laggorgal fulaaɓe